بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. درداب جلبتون شفتوري إنن قد بدفتر مهدن بلونغ المرامي إنن هباب والهالة سقوجي إنن هباب والسقوجي در ماجم ودي إنبيا كتاب بيكدي ها دفتر سقوجي dan deftere so goji man lesmare wodi babuji duddi en nonno der maji kadi ha deftere so goji do en andi ha soggudum wodi ko hada der mudum wodi bo ko dungana der mudum bi adamajo se taska boddum en bi be dalila ko en sorrata do kanjum on en hebata kuje ko woni ha juude derdiraabe men cede ko bo kuje ha juude derdiraabe meden be lawol chaahingol kadi se en kula Allah en habda en lismito dum en tokkira bandede lawol chaahingol man ngam ko en kebata man dum wadana en baraka nden dum hoynana en ha deede kuude meden ko en kuwata ha deftere sogguji man do babol arandol en wiino babol sardiji soggu be ko hada heedi soggu man kadi dum do bi adamaajo andan ko laati dagi dum den hutinira ko laati kada dum bo ngam o daayto dum en jangi no ha yotti en don ha babol joyabol woni abwaabu salami wal gardi war rahni ha der magol en darino en darino ha hadise on hadise wal ummul mu'minina aisha radiyallahu anha o yata mi wi anulaado allah andu wayne wari kanko man do o pilowo o wardi be kuje daga sam kadi ko hadi alena herma ko konto aleni herma ko a ho ilimse didi herma ko ni do neptin ki ha yake hoyende to a hoyrama yoɓamo wato hoosa limse ñamande her maako nulaɗo allah jaɓani ummul muminina leni nde leni go jawmu limse go sali o sali hokkugo hadisol ngol hakim be bay hagi wurtinigol worɓe maagol bo hoolaɓe noon an abi hurairata radiallahu taala anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam azzahru yurkabu binafakatihi ida kana marhuna walabanu dirri yushrabu binafakatihi ida kana marhuna وعلى الذي يركب ويشرب النفقة رواه البخاري حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه كان كونو وي نولادو الله صلى الله عليه وسلم وي باو وإرتب نفقة ما غوتو غلاتي غو جينغي نانغو تونيني غوتو ياري پوچو مودوم جينغي نها غوتو مو هكي جينغي نها مودوم دو واجان كدي غم دليل او نيام ناندو دو نيام ناندو كدي او واجان anjo wi azzahru baa yurkabu wa irte bi nafagati be nafakka maago ida kana marhunan to golati go jinginaango wala banu dirri non ko samtirre bo yusrabu yarirte kayen bo bi nafagati be nafakka mudum ko samtirre en andi kanjum do boto goddo wodi dabbawo maako dabbawo man ga o hoya hokki goddo jingina ha mudum bana nagge ko ko nandi e mum o hokki don jingina ha goddo don bona o duran to don bo wi non non wala banu derri ko samtirre yusrabu yardete bi nafagati don bo be nafaka ma jam ida kana marhunan to ni ni de tirre man lata ke jinginande to dum do dina islama do taskiti do wadani en kala kuje fu bi adamajo tokkoto be sardi mudum kadi tata en goita en sela en dilla ha hunde wonde fere den no lado allah wi wa alal ladzi yashrabu yarkabu nafaka lismake do goddo on bajjowo jarowo kosam go an nafaka nafakka nafakka do dume kanjum woni nyamnugo dabbo man kadi kanko bo o duran ga kadi de ga lata ke kanga bo ga nyamowa nden o hebi kosam maga o do faydi toro do hutinira be mudum ga bo o hebi o do wajja dum to kanko bo on do mako nyamnugo dabbo man be yarnugo ga hadisa rawahu al bukhari wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa winu ladu allawi la yunlaqur rahnu min sahibihi alladhi rahanahu lahu ghurmuhu wa alayhi ghurmu rawahu daraqutni wal hakim wa rijalu sigatun illa anna al mahfuz inda abi daud wa ghayrihi irsalu non hadithol ngol en gondi hadis ul abu hurairaha fahin o yinu lado allah sallallahu alayhi wa sallam bi jingina woni be wiata tolme jingina dum faddata ke accina jawmi jummo jingini dum wodani mo besdari majum wodani mo bo jobdi majum
dum woni to ni goddo hokki jingina dabbawa mako jingini to yake den bawigo dum bana nagge dabbawa to hokki dabbawa na gariman tema ga duyo wano hidde ko hosa dabbawa mako go rimi to besdari man do kanko jeyi non non bo fahinta to ni ni dabbawa go wodi ko wapinga ko ngawati ko ko nandi e non ko wodi ko nakisi tergal maga do fudo jawmu dabbawa man woni o wi'ata kadi to rimi do goddo mo jingini ha mudum kayum hoa goddo mo jingini ha mudum wi'ata kayum hosan jonta kam bakin de dende ga don jingina ha mako je rimi do way je mako hosan non wadata ko to non non to wodi ko wati bo malla bo ko wodi ko nakisi nga ko jijinga do fu woni do jawmiga to den kam latake bi adamajo anda kugal mako kanko kako woni ha do jingina gam holare hala jawdi mako tan amma besdari dabbawa man be nakiski dabbawa man do ka fu je jawmiga on mari do kam kanko wala ko mari hermajum to idin yimbe wadata yake fere jingina be biya hunde do jingina amma to yotti yake ni kaja to awaddai sede ni hore wali kai hore ka walata wala no hore walira wato yake sardi mabbe be ngadi man do to yotti den den on go waddai sede mako hokkiti mo ko laati badate dum ha sari'a kam jonta ka be ndara hunde man jotta kam be sorra hunde man to be sorri hunde man soggu man to sede man deedey heewi sede odo deedey sede mumma to fotti amma mo dum woni ha mum naka yum tan sorrata bo seto be kauti o ho sede mako to sede man buri luttude o hokkita jawmu hunde nden to o sodi sede man nakisi o taybana sede mako bo don bo mo jingini no hokkita mo sede mako luttude kadi non bi adamajo to wadi jingina ha goddo o sigi dum ha pellel sigete nden hunde man de majji to don bo fa enta o yobnata mo amma sede mako ka o yoban mo to nini o ayni hunde man no aynirta dina islama do ayna ni kala ko moy fu nedda ku jimudum hadisu rawahu daragunni daragunni filli hadisu den wino daragunni dum ali ibn umar non fa enta wal hakim be hakim non hakim boka yimbo en bino dara gunni ma en wiidum ali ibn umar on wiete dara gunni nden hakim boka yimbo en wino abdullah ibn abu muhammad abdullah ibn abdullah muhammad ibn abdullah naisaburi al hakimu muhammad ibn abdullah naisaburi on en wino ka yimbo wiete al hakim non fahinta hafilube hadith ol man rijalu sigatun worbe hadisi ol man worbe sanadu hadisi ol man be kolaabe illa annal mahfuza inda abi daud ko na ko lati dursa dum manda dum ha abi daud wa gairihi betana mudum kam irsalu be wi hadisi ol gol mursal hadisi ol mursal bo er andi hadisi ol gol moyta goddo goto arandejo ha sanadi hadisi ol man don wiete mursal to don man bo be wiata ko lati deena dum ha abi daud betana mudum kam hadisi ol mursal Abu Dawud bo en bino dum Sulaiman ibn Asas As-Sijistani wa ana bi Rafi'in radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam astahlafa min rajulin bakran fa qadima alayhi ibilun min ibli sadaqa fa amara Aba Rafi'in an yaqdi ar-rajula bakra an faqala la ajidu illa khiyara ar-raba'iyya qala ati iyya fa inna khiyara an-nasi ahsanuhum qada'an rawahu Muslim hadisol man tokotongol hadisol Abu Rafi radiyallahu anhu Abu Rafi dum dimonu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu en bolwi no hala mako kam kon o wi annabi sallallahu alayhi wa sallam dabi jabi no jabre ha goddo ngeloba ngeloba mola onu laado Allah jabi jabre ha goddo nden gelodi ngari do onu laado Allah e gelodi sadaka nden o umri Abu Rafi go kayumgo yobo ya goddo go ngeloba mola mudum nden Abu Rafi wi mi hebayi ha der maji ko ina raba'iyan illa khiyaran raba'iyan ngeloba mola kam wala don se ngeloba khiyaran raba'iyan wato khiyaran do lata ke cubanga kadi buran ngeloba waya bodugo to raba'i bo be wi allati bayna saniyati wan nab be wi ata ngeloba raba'iya do kanga on woni ma dakhla fi sanati sabi'a nganasti no haadu jeedi dabu haadu bi maga wasaka dar raba'iyatuhu nden wodi nyi wiete raba'in keje nyi wonata hakunde jotta kam musinirde be liure do wodi nyi dere wonata don kanje man be wiete raba'iya yake bar raba'in keje maga yani wo huwa min ajwadil ibli wa yakunu ahsanu min al bakri kanga do der burnga wodugo gelodi nga buran mola kam kadi
den ulaado odo aburafi wiata la ajidu illa khiyara rabaiyan mi hebay ko enange lo ba subanga rabain kewa dala nulaado alla wiata atihi iya hukumu hermaga fa inna khiyara an-nasi andu burdo yimbe asan hum burdo be wodugo gada an jobdi rawahu muslim muslim fillingol to don man do en gi nulaado alla jabino ngelo ba mako molande wari yobugo yobbi mo ngelo ba burnga ngelo ba mako amma yake jaba man wi aymo to mi do yoba mi yobete ko buri to nini wakati jabugo goddo man wi ko jawmu hunde ko jawmu ko goddo hokkando nyamande ko goddo jabo nyamande man to wi yake to mi wari yobugo mi yobete ko buri do kam daga ta diina islama amma to be boldaay non den bo sardi kugal mabbe do giray non den kanko on yide mako on de wari yobugo yobi ko buri a do ka dum boddum gacce wala ngam en andi fakat nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam kayum ka huwata hunde nde wodaay nde ni nulaado Allah wadi dum ni to kadi en andi dum boddum kadi nulaado Allah kanko on wakati nde wari yobugo odo do o yobi dum de ngeloba burnga ngeloba mudum alhal kanko ka ngeloba mola on o jabino nde wari yobugo dum bo o yobi dum rabaiyan ngeloba rabain kewa to ni on de sardi ha diina islama to be sardo tiray do non wakati yobuki goddo wari yobi ko buri dudugo aybe wala ngam nulaado Allah wi fa inna khiyara an-nasi ahsanuhum qada'an andu cubabe yimbe kam mo buri be wodugo jobdi rawahu muslim to der rawo jullo to goddo do tokke nyamande yake ayobata mo to awaway besdan go mo wonan mo gikke kam wonan mo gikke be bolide mafu to wala do ma a sabbitina mo a hokka mo muyal to don bo ayobira mo be fertare kadi bani yake no ajabiri no bobe beldum ayobira mo be berdum wa an ali radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba rawahu al haris ibn abi usama wa isnaduhu saqit hadith al ali ibn abi talib radiyallahu anhu kan kono winu laado allah sallallahu alayhi wa sallam bi kullu gardin kala ranche jarra dasi do manfa'atan bote fa huwa riban dum riba to nini a hokki goddo hunde nden hokkugo mo man sababu man an bo dasante bote goddum fere a hokki mo nyamande don nden kan dum riba nden o wira rawahul haris ibn abi usama on fil hadisi wal wa isnadu saqidun tugol gal magol jangal wala hu sahidun da'ifun wodani gol sedol gol gol fere bo tampugol fahin an fu abala tamni ubayd radhiyallahu ta'ala anhu indal bayhaqi edi bayhagi wa akhar wodi gongol bo mawgufan darna golan abdullah ibn salam radiyallahu ta'ala anhu indal bukhari to non bo de kugal noni hadina islama bana goddo wi'a goddo wara taw ma wi'a hokkam cede ni ka jaba wigo hokkam million re mi ami sodira hunde ka ja hidde ko lewruni mi hokkete cede ma a wi'a mo taw mi hokkete amma sardi min bo to ne ni mi hokki ma man do se mi hokka ma min bo boro ni ka jaa ya so nam hunde ka jaare min be mo heba riba to non do wadata ko bi adamajo to hokki goddo ran cedo o hokki mo ngam dalila o walliti mo nafi mo amma dagoto ha don man do wi'a mo to ni ni aya na filira on kam de to a filiri man do riba ko a hebi fu a wadda riba ko a hebi do labdum en senda gebe ni ka jaa min mi hosa ni der ton do ka labdum amma daga riba wangai da jabu sede million re to ayi nde a warti fu min ka hokka e boro no gas ko nde a warti fu a hokka e boro sappo ka e do kam non ka dum dagata ngam riba ban dum wanga se yake to riba wangi do ka be senda non kam dagidu to non bo kadi o hokka mo sede ni o wi anda sede mi hokki ma a filira amma nde mi hokki ma kala nde a yata sodugo bo min bo se a jaba sede am ni ka ja sodi nam mi hunde ka jare do bo dum wadata ko babul jawe goyabol halis kitabul bay babu taflisi wal hajri babu luweki non hajri faddeki taflisu do bi adamajo kanjum woni bi adamajo nyamale wara wajjamo nden yimbe ji ha ngullamo to be gulligo nden alkali wada ku jamaako de fufu maaje de darnateede de darne ku jamaako go fu be kosa ku jaman jonta kam ha alkali yobira tokkobe mo nyamande ban irin ha men do ban irin no isiye wadata to goddo yayi wullini isiye ho akuje goddo man fu kuje go jotta ka sede darne imma wara o yoba nyamande malla bo be sorra kuje man be jobira be nyamale tokko nyamale tokkande mo to don man do wiyete taflisu non hajru bo kayum bo faddeki do bo o faddete fu wakere alkali dum ummira wakere kita diina islama
dum fadde don bo dum hadeeki wa huwa an yamna al hakimu rajulan madyunan an tasarrufi fi mali kanjum ki to hada goddo mo nyamande tokkata dum firlitaago har jawdi mudum hada mo jawdi mako fu darnandi o fota firlitaago hermari ko dume malla bona nyamande won hermako o lati o johajo hakilo mako wodi no wayi kadi bandiraabe mako to accidi mo be jawdi mako o majjinandi fu teddungal mako warta do mabbe kambe nyamnata mo holtinta mo do bo be paddan mo ha jawdi mako be acca de be ndigga hokkugo mo de ko nafata mo her ngurdam mako be laruji mako don lati do bo hedi hajru man to abu taflisi babu luki wal hajri fadduki an abi bakr ibn abdurrahman ibn abi bakr ibn abdurrahman an abi hurairata رضي الله تعالى عنه قال سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أدرك ماله بعينه عند رجل قد أفلس فهو أحق به من غيره متفق عليه حديث أبي بكر بن عبد الرحمن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة المخزوم المدني كان كمان له بوجاد المدينة ودون در الكالي المدينة bewi inde mako Muhammad hado kana Abu Bakri o wi Abu Bakri kana Baba Bakri on inde mako Muhammad kongol fere wi inde mako Mugira kongol fere wi kai Abu Bakri man ni kan joni inde mako den so more mako kam Abu Abdurrahman on Baba Abdurrahman on woni so more mako kongol fere bo wi inde mako man on woni so more mako fu kanko man do o kola do mardo faamu dewowo kanko man do o latake mata fi khilafati al-Walid ibn Abd al-Malik haja man lamu Walid ibn Abd al-Malik on kanko man o mayna kanko moy Abi Bakr ibn Abd al-Rahman kanko no fil hadith wala Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Abu Hurairah wi sami'na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul minnani nuladu alla ruwiya man adraka malahu bi ayni ko moy hewti jawdi mudum be jati mari inda rajulin her goddo gad uflisa haqiqa luwama fa huwa haqu bihi kanko buri hen go be jawdi mako min gairi dinin tatana mako mutafaqun alai hadith al-bukhari be muslim kanjum goddo mo nyamale tokkanno dum den o yahi o be yimbe jingulli ha alkali jabi jawdi mako fufu hawrindi jonta kam ha moy fu be lara ko be dokka dum ko be dokki dum fu munyira be man se goddo nani yey tawi jawdi mum be jati mari no tawrata jawdi mako be jati mum bawigo dum carton je o sorrani mo carton sukkar ko carton nebbam o andi dedei alama je wadi no ha do carton mako ko anditirta dum o yahi o tawi da alama go den yake den o holla alkali da alama carton ji di mako on to yake den kanko buri henugo be kuje mako dinin datana mako malla buhuje marori o waddi no be lamba mako daga yasi leddi o wadi anda dum lamba ka jaje wayne o tawi buhuje mako be hore maaje daga be sendaybe dokki yimbe to nden ka kanko buri henugo be jawdi mako amma be sardi kadi to nini wala ko artino o jabi amma to arti o jabi avance kam se o muya jotta kam ko alkali hokkimo fu o jaba non warawahu abu daud wa malik min riwayati abi bakr ibn abdurrahman mursalan non abu daud be imam malik be fillingol ha riwaya abi bakr ibn abdurrahman go amma gol mursal mursal do bo en wino moyta mano goddo mo woni ha sanadu magol ha tu gorgal magol daga aran ha to ha daga nulaado Allah hakunde mudum be nulaado Allah be moyti goddo mo fildi ha nulaado Allah be fildi ton bi lafjin be lafaju ayyuma rajulin ba'a mata'an fa aflasa allazi ta'a wa lam yaqdid allazi ba'ahu min samanihi shay'a fa wajada mata'ahu bi ayni fa huwa haqqu bihi wa in mata almustari fa sahibul mata'i uswatul gurama ووصله البيهقي وضعفه تبع لأبي داود ني رافاجوغول بيت فيلدي كامبه بو بي كو موي غودو سوراني غودو كوجي نден مو سوراني غو كايوم غو لوا كوجي مودوم غو تيمي بي بي غولي الكالي نانغي كوجي مودوم فوفو نден اون غو مو سوراني نودو ولا كو يوبي مو ولا كو جابي ها سامان كوجي ماكو غو كودومه نден او تاوي كوجي ماكو مانداد بي جاتي ماجه نل كانكو بوري هنوغو بي كوجي ماكو kanjo en wi seto wala ko jabi amma to warti o jabi avance kam den kam se o muya jonta kam ha to de alkali sendi be malla to isie on sendi be kala ko moy fu no heba ta fu heba kadi wa in mata alladhis wa in mata almustari fa sahibul mata'i uswatul gurama to eto sodudo ha ma ko man mo sodi kuje go ha ma ko den hokkay mo sede mayi
to nden bo jotta ka jawmu kuje man do o yakan do tokkan be nyamaale kadi jotta ka be tokkata on man nyamaale do be deklara jonta kam be gecca deede ko alkali hokki be fu be muya be kosa dum nonnon wa wasalahul bayhaqi kam soni hadith on man wa da'afahu tabi'an li abi daud nden o tampini ngol ngam tokkanago abu daud ورواه أبو داود وابن ماجه من رواية عمر بن خلد قال أتينا أبا هريرة رضي الله تعالى عنه في صاحب لنا قد أفلس فقال لأجدين فيكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفلس أو مات فوجد رجل متاعه بعينه فهو حق به وصحاه الحاكم وضعفه أبو داود وضعف أيضا هذه الزيادة في ذكر الموت نون حديث والمندو أبو داود في اللغول بي ابن ماجة ها رواية عمر بن خلد دم ميكانكو أبو حفص الأنصار المدن القادي دم باب حفص أنصار كيجو مدن كيجو كيتو كان رجلا مهيبا ولاتك غو تلم دو ننن ولاتي بو كانكو من شمبي دو درتو دو بو o lati nangti do kolaado ni be wi ha deede tindinore maako kanko man do filli hadiso rawa anu abi hurayra an wa anhu rabi'atul ra'i nanon abu hurayra filli ha maako rabi'atul ra'i filli ha maako nanon khalada do wi bi fathin yugalu huwa jadduhu wasmu abihi abdurrahman be wi ata khalada do dum mama maako on Umar ibn Khalada Khalada da dum mama mako ba mako ka Abdurrahman ibn Khalada kanko no wigala atayna Abu Hurairata min garani Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu fi sahibil lana hedi sobajo amin fere kad uflisa giga luwama wato yimbeji tokki mo nyamaale den be jahi be gulli ha alkali nangi jawle mako non gimaral mako fufu nde min yahi ha Abu Hurairah faqala Abu Hurairah wi la'aqdiyanna fikum biqada'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wallahi mi hitiran hermodon be kitanulaado Allah Abu Hurairah wi man aflasa aw mata moluwi ko bo mai fa wajada rajulun mata'ahu bi 'aynihi fa huwa haqqu bi nden goddo wari tawi kuje mudum be jati maaje nden kakanko buri henugo be maaje وصحاه الحاكم حاكم صحيني حديث المن وضعفه أبو داود تنبيني قول وضعف أيضا هذه الزيادة نون أبو داود تنبيني بإصدار دي فهنت ناوي من أفلس أو مات على أو مات دعوني بإصدار من في ذكر الموت أولوك ما يدر وعن عمر بن شريد عن أبيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الملي الواجد يحل عرضه وعقوبته رواه أبو داود والنسائي وعلقه البخاري وصححه ابن حبان حديث الأمر ابن أمر ابن سريد أمر ابن سريد دو أمر من دموي بي كان كسومت بابا وليد أمر ابن سريد دن سريد بو ابن سويد السقفي دم سقفي كيجو طائفي dum goddo taifa den saga finkejo tabi inkejo be wi o kolaado kanko man do latake dum goddo on kolaado saridin man kanko man do saga finkejo man do be wi inde mako malik annabijo sallallahu alayhi wa sallam kayum inni musharid wadhalika annahu gutila gatilan min gawmihi be wi wodi barado barande rimbe mako sey goddo go gatala gatilan min gawmi o bari goddo barado der himbe mako sey o doggi o hoti makka de o hoti makka go sey o silmi de o silmi go don man do kadi o lati o hisi jotta kam kadi be wi kanko do daga wo fere bo wi gaddo daga hadar mauta wo be fere wi kay der bani sagifni to kanko man o lata ke der himbe taif kanko moy on kanko woni saridi ibn suwaidi ni sagafi kanko on be wolwanta do be wi inde mako malik An Amr ibn Sarid, an Abihi, ya ba mako Sarid man, gala kayumun biyata, gala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nuladu allawi layu al-wajidi mardo, yuhillu irdahu daktinan netdaku mako gubata wa yengitit kimo. Got on odo mari, nden odo toke nyamande, o sali yobugo, sababu salugo yobugo man do to dum sabbi binan kadi jotta ka daktina neda kuma ko e yangititki mo fu hadithul Abu Daud filli dum be nasai wa allaqahul Bukhari
Buhari waddingol beta Ali gwaddai sanadu magol wa sahahu ibn Hibban sahihinigol en cedani derdiraɓe julɓe en ɗo tokkitine jangde meɗen ha babu taflisi wal hajri inchallah ha jangde men waran nde en jokkoto dow hadisol warangol nasalullah salamata wal afiya sallallahumma wa sallim wa barik ala nabiika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين در رابع جل بها جون تاني اندون لس كتاب البعي دفتر سوغو اندون ها باب والجويد دابل واني باب السلح باب والسلح سلح دو دم دمه واتو يم بجيب اكي حقون نما بندن وادو قنو بنجيب تدا نو بمبوتر كادي سلح دم دو ماري نوني قوت ده sulhu don sulhu hakkunde yimbe kabdoobe be sulhu tirabe acca habre sulhu don hakkunde teeridiraabe debbo be gorko to wodi ko waadi be sulhu tira sulhu don hakkunde yimbe bo mutagaadiyani kito tirtebe dido kambe bo be sulhu tira be jaba deede ko famdi be acca hala jotta kam kita hakkunde mabbe sulhu don bo hay ngam dalila tawgo gaabi hakkunde yimbe to nini dum ukki heedi mare mabbe ko haggeji mabbe non to don man do kanju wolwante ha do ngam kanju yaadi be babul gol en wondi to ha kitabul buyu'i ngam munasaba man kanju uri lebotirgo to den fahinta bi adama taskita anda sulhu dum ha wolwete do dum wodi gebe tati wodi sulhu sukuti wato sulhu jende bana goddo wi'a goddo wayna mi do tokka ma ni ka ja mi do tokke boro sappo o wolwata sam o itta o hokkamo ko bo ko lestino no itta o hokkamo wiya wayne accu haala do sulhu o hokkamo ko ko lestino malla bo wiya wayne miɗo tokke boro sappo wiya mi anda boro sappo a wiya tokkata miɗo amma anda boro jowi jaɓu an ka accu haala malla bo to ɗon may bo fahinta ɗum laatake sulhu wato al inkari malla bo sulhul ikrari ko sulhu may dow qirruki wayne miɗo tokkama boro sappo fakat mi andi aɗo tokkama boro sappo amma jonta ɗo wala ko mi mari nda boro jeetati kadi jaɓu accanam luttuɗum man ɗo fu do sulhu babuwol sulhu on ɗum woni babu sulhi wato sulhu ɗum ɗum laati ɗum boɗɗum ngam Allah ceniɗo wi wa sulhu khayr sulhu on woni ko ɓuri sei yimɓe to jeyiɓotiriɗo mbotida hakkunde muɗum to wodi ko wonni hakkunde yimɓe habda mbotida to an amr ibn awfin il muzani radiyallahu ta'ala anhu anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal as-sulhu jaizun bayna al-muslimina illa sulhan harrama halalan aw ahalla harama wal muslimuna ala shurudihim illa sardan harrama halalan aw ahalla harama rawahu at-tirmidhi wa sahahu wa ankaru alayhi li anna riwayata kasir ibn abdullah ibn amr ibn awfin da'if وكأنه اعتبره بكثرة الطرق وقد صححه ابن حبان من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث من أران دول هباب والسلح وقد قالوا في حديث والآن أمر ابن أوف المزني ها أمر ابن أوف دن مزني مزني كيجو كان قد رسوم باب عبد الله كان قد أمر ابن أوف ابن زيد ابن ملحة المزني دن كان قد من kanko woni mama kasir ibn abdullahi o laatake silmuki mako o silmi daga ko neeɓi o yaaliri ko nu badar annabijo sallallahu alayhi wa sallam ardininomo ala hurumil madina o laatake kanko man ɗo adul bakaina mata fi wilayati muawiya o maayi kanko man ha jamanu laamu muawiyatu ibnu abi sufiyan kanko man woni moy kanko woni amr ibn awfin al muzani radiyallahu ta'ala anhu o winu laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi sulhu dagingu hakkunde julɓe koyna sulhu ngu harmini dagiɗum ko bo sulhu ngu datni ko laati karamɗum to sulhu man to nini yimɓe sulhotiran ha warta hunde dagiinde fu warta haramun ko malla hunde haramun warta dagiɗum ka ɗo ka sulhu man dagata nden nu laaɗo Allah wi wal muslimuna ala surudihim julɓe bo ɗon ɗo sarɗiji maɓɓe deydei ko ɓe sarɗotiri ɗo ɓe gona ɗo sarɗiji maɓɓe derɗiraɓe julɓe en taskete ko en sarɗotiri ɓe yimɓe ɗo en kebbine ɗum tata en piste to nini lattake sarɗotirgi ɓe yimɓe en sarɗotira ɓe maɓɓe en pista ka ɗum woɗa e ngam ɗum nder alama nafikaku on nu laaɗo Allah wi ha sarɗi man bo illa sartan hallama halalan koyna sarɗi wongol harrama halalan se sarɗi wongol harmini ko laati dakɗum ko dayna islama dakni ɗum ko bo sarɗi won
ngol dakni ko laati haramun ko diina islam harmini to do kasabde on man gol hutinirtaake hadisi on tirmiji filli dum sahihi ni gol amma be jankiri do tirmiji ko wadi be wingam riwaya kasir ibn abdullah ibn amr ibn awfin do o daifun kanko do laati o tampudo to dalila majum on kadi be wadi hadisi on be tampini riwaya man قال في سافي وابو داود هو ركن من اركان الكذب مودي به ماوبه به بنا شافي ابو داود به كانكو دو دارانغال ايغو اي دارانغي بيويسام وقال احمد منكر الحديث احمد وي كانكو دو حديث ما كو يانكيرانغول ليس بسين غول لا غول لاتاكي كودومه وقال النسائي نون النسائي وي لم يوثقه كانو النسائي بوياتا ليس بسغا ولا تاكي وكولا دو سام وقال ابن حبان له عن أبيه عن جده نسخة موضوعة نون فهمت النسائي ابن حبان ويأتا كان كدو ودي دفتره دفتره منفون ده موضوع ره وفل بها باماكو تو ينان دي حديثة جدو ويأتا موضوع حديثة كو ويأتا دائف حديث كو ويأتا مكذوب كنان دي إرنو أصول الحديث وانجيني دوم to kanjum kadi be biata be yerdaye kanjum wadi be yankiri wato riwaya ka be wi do kasir wa wiata li anna rawihi kasir ibn abdullah ibn amr ibn awfin daifun kanko do tampudo wa ka annahu tabarahu bi kasrati turugi anuma kadi o taskitiri gol be dudugo da temagol kanko tirmiji kanjum wadi o wurtini gol kadi wa gar saha ibn hibana min hadisi abi huraira radhiyallahu ta'ala anhu dem ibn hibana bo sahihi hadisi ul man amma hadatha abu huraira o sahini hadisi on man o wingol chahingol wa an abi huraira radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala la yamna'u jarun jarahu an yaghrija khasabatan fi jidari summa yaqulu abu huraira radiyallahu ta'ala anhu ma li araakum anha muridin wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum muttafaqun alayhi hadisi ol abu huraira radiyallahu anhu wi andu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wi ta keddu hada keddidiraawo mudum no disa wato leggal ko disa no disa leggal heedi mahol mudum ta keddidiraawo hada keddidiraawo mudum no disa leggal ha mahol mudum ngam leggal ni o wada no disa her mahol o wada hunde wanda fere to dumtini modo ta o hada mo kadi handaye keddidiraawo mako kay mbora wada hunde go ko luti dumtinki kam se dumtinamo nden abu huraira do wi'a baawo ton mali araakum anha muridin kowonani am miyata on her sunnaka on doyliibe wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum wallahi mi wuboran be leggal ngal ko hakkune balbe modon hadisi ol muttafaqun alay to do fu andinen gam yimbe o gonda gondal bongal tata goddo fere laata do honni bandum ta goddo fere laato yo kayum gikku mudum kallungu to don man do setas kitoden de dene gondirta be bibbe adama dum bandiraabe meden derdiraabe meden non se gondal booda hakkunde meden be mabbe hadisi muttafaqun alayhi bukhari be muslim filli wa anabi humayd bin sa'id radiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la yahillu limri'in an ya'khuja asa akhihi bi ghayrihi bi nafsin min rawahu ibn hibban wal hakim fi sahihayhima hadisi abu sa'id bin sa'id allah sanido yardo mo o inu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi daganta neddo no ho asawru derdi ko be ko luti be lenga nafsu on man sawru de sawru na ho sa soggira hunde tan ko atuga ya haje ma lorna resa kanjum man ni dagata ko enato tagu tori jawmiju kadi en dente derdiraabe julbe me man go yimbe kuje mudum ko luti dumtinkibe a ho an hunde bi adamaajo a hutinira lorna do se a dungtina mo se be dungayere mako kato dungaydo dum wadata to dungaydo taw huwi hunde hadande hasari e islama kadi mo huwi hunde hadande hasari e islama bo kadi kayum bo ay be do do mudum kadi don man do se en taskita en dayata irin kude godde fere de kadi dum man do bi adamajo taskita lara ho ugo sawru goddo non ma wadata se be dungayere mako enoy gujjanbe jawle yimbe ya halka en dayatu derdaabe en daye ko fodata goddo ha o hosa hunde goddo ko luti dungaere fu na wodi torra o yiyata hande o worri kanjo yidi ha o yorba torra man ka itta e noy torra ka yande jango bo ta en jaba ho go kuje imbe en dungtinaybe nan babul hawalati wad daman hadisi on gol en jangi hadisi ol ibn hibban fillingol be hakim ha sahide mabbe nan babul tokotongol babul jeetata bol hales kitabul bay'i
باب الحوالة والضمان باب الفرلتاكي بسامغاكي قد أدتوك بي آدم آجو نيمان دي الحوالة فرلتاكي بابيغو قد أدتوك بي آدم آجو نيمان دي واتو من مدتوك نيمان دي بورو سابو أنبو أدتوك قد أدتوك من قد دي بورو سابو ندن تومي جامتي ما نيمان دي ndenden goddo mo atokata boro sappo go awiya goddo man o yoba misede man to banni kanjum wi'ete al hawala firlitaaki kanjum dum dagi dum ha diina islama wa dhaman non non samgaaki bo bana noy don bo goddo ado tokka misede nyamande boro sappo awari a jamti am cede go mi wima de wala ado nyaddinana mi kongol se goddo wara wi'a accu cede man do am mi yoban waato goddo wara jaba wi'a ka mi yoban cede man todon man do fu dum kude huretede be mudum ha der diina islama diina men do se en taskita en dara to en tawi himbe do jibotira iri banni do ndano en nastirta ngam en mo'inana be en jobana be kanjum kadi ka an yakuna laka ala rajulin daynun wa yakunu lidhalika ar-rajul ala akhar daynun kadhalika fayaqulu laka dhalika ar-rajul khudh daynaka alladhi alayya min fulanin lidhalika al-akhar waato ni bana ado tokka goddo nyamande goddo go bodo tokka goddo fere nyamande a jamta den o wiya jabu nyamande ma ha wayne to todon man do asalata a wiyata min kam mi anda sai an on mi andi kai a jaban non ma ya jaba ha o yaman sai noy sai to a habdi o yaman sali yobugo atawi a sai o do yobata nyamande on o do hawri ma be mako den ka bawoton a lortoto kadi ha de goddo mo a tokkanno a wiya wayne mo a wiya mi yami jaba her murum do sali am yobugo kadi yobam nyamande am an banni ka dum wadoto حديث باب الحوالة باب وتفر لتاك والضمان يسمك عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مل الغني ظلم وإذا أدبي أحدكم على ملي فليتبع متفق عليه وفي رواية لأحمد فليحتل حديث أبو هريرة رضي الله عنه وين الله صلى الله عليه وسلم وفي matlul gani bontin ki jaynitii do zulmun dum toñande o wi matlul gani nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi bontin ki jaynitii do dum toñande waato goddo do mari huunde nden goddo do tokka mo nyamande o sali yobugo o sabbitini yobugo nyamande go to salgo maako sabbitin go yobugo nyamande man do kanjum dum toñande kadi handa e derraawo juldo goddo do tokke nyamande nden a woodi nden a yobata kam kadi na to awala onno wadi o tokki ma nyamande nde a wodi kam yobumo useni kadi tata torru mo ta torru nafsuma nulaado Allah wi madlu bontin ki an gani jayniti do zulmun dum toñande sabbitin ko nyamande man warta yobata law malla boy yobata nde sam to aiza udbi adukum ala mali in falyattabi nulaado Allah wi to goto modon tokkina ma do mardo bo o tokko to nini goddo firliti ma nyamande a tokkata mi do jabude ha wayne andi wayne bo marande de non man kam to jabu non may bana wiima hadis ul muttafaqun alayhi wa fi riwayatin li ahmad fa li yahtal to ni ne goddo firlita ma her goddo kadi o firlita her wakere o yaman o yaha o jaba ha mo o do sappi mo jaba her mum wa an jabir radiyallahu ta'ala anhu qala tufi rajulun minna fangasalnahu wa hannadnahu wa kafannahu summa atayna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam فقلنا تصلي عليه فخطا خطا ثم قال عليه دين قلنا ديناران فانصرف فتحملهما ابو قتاده فاتيناه فقال ابو قتاده الديناران علي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الغريم وبرئ منهما الميت قال نعم فصلى عليه رواه احمد وابو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم حديث الجابر بن عبد الله رضي الله عنه o wi goddo mayna mamo iggo e amin goddo go min giwi mo min uri mo min hasni mo kaderrabe julbe en bolwi no hala bi adama jono yiwrate non no urirte be no hasnirte den yali no hapelen man en bolwi no kadi ha en bolwi man do de ko en bolwi man en taskite en tina en kutinira be maju to wodi ko ngejjitin mi ha majum bo mi tammi dum pamarum kam den yali no en wi bi adama joto nini tabbiti fakar goddo man o mayido arande kam dede ko wadeteni to goddo do anan mo allahumma aghfir li fulan warfa darajatahu fil mahdiyina wada du'a go ha yara gare mudum bandu akay jangino ha babol man dum anda dum
nden baawo man do kadi to mumni gite maako wadi do'ago, nden baawo don dimba terde maako ha jokke ngoni fu nyobba de tati wallina mo bo o tello wada leppol bo habba daga wakkude maako do yaago hore hunduko mabba, ngam sona non hunduko do mabbitan non gite do to de mumnaaka fu kanje man do de purtan yigo man nayi diwtini rabi adama masin. Nden daga baawo don hebe hunde fere walline do redu maako bana jawmu deftere mukhtasar wi ko bana kafa hini wato hunde de yare, ngam ko wadi wadata do ta redu maako man uppa on wadi wadata non to don man do to wadi banni suddamo kadi accatamo non daga baawo ton se matin go yimbe kadi matina yimbe be handi matinego nden tasko kadi jotta kam de no huwinirtamo bi adamajo to mayi o lattake o jurum do masin to woni do yimbe jotta kam se taska kadi matina yimbe tilimbe hala julgomo nden giwobe mo kam lato yimbe burbe badago mo sufta bo yimbe tilimbe yimbe kolaabe na yimbe gi'anbe hunde wonde fere har mako ya wolwa wi'a yi ka jawa ene de mayi ka jawa di dum a irin do handay nden yimbe giwa mo ndiyam arande jam kam en wi ndiyam mere daga baawo ton lora yiwa mo didabre wada sabulu ha tatabam wada kafuru ko bo hunde go kafur non bo ha ko jaabe nulaado Allah sallallahu alaihi wa sallam wi banni to don man do to wadi go yiwi mo timmini ha yiwa ta mo do bo wada mo do hunde tonde seeda bangtande sendira be lesdi ko bana irin dum en wiata bikko e leso do to wadi do man banni ni heban yiworo mo nendiyam go salan wa kereles mako ka to yiwi mo timmini idde ko den na taskino kala kuje fu to yiwago mo man do bana hande yimbeji men ko salino be se kan leppi be ngada be kabbira juude mabbe didi fu a jungo nano tan habbeteno amma ba hande buritil mugo goddo mara bana hunde wi'etende gang dum dofta en hurata do wada ha jungo mudum nano to wadi do ngam haaje dume ngam to wari yiwugo mo do yaake man do wara wada juude muru i adore du seeda diltira wakere les nden to wodi ko wurtima itta do man nden wada juude mudum go lota wato senamo baawo mako yeso mako be baawo mako fu sena to seni mo timmini lota jungo mudum go loti jungo mudum go ni se ittugo go tan wala huuda wonde fere se wada namo nangardam kadi to watini mo nangardam iri nangardam dam goddo juulirta ni silande go go to nangeni mo nangardam timmi daga baawo ton lota hore mako de tati nden baawo don lota wuttudu mako akere nyamru daga hore go haya ha kosde lora lota wuttudu mako narru daga hore go haya ha kosde hubbina bo ta babal fere lutta to wadi banni baawo ton lora tokkitina kadi wada be sabulu fahin yiwa mo lota mo banani daga baawo don hebino kafur go lati sofna mano kadi be ha ko jaabe go lora wada baawo don tatabre nden daga baawo don wosta bandu mako kadi en boowi wadugo daago do hidde ko we'itango wadi no kadi do wadi ko habbirta wakere les daago man to dum wadan ko dum tati ko man laburan non nden waddi kasanke bo hidde ko wallina kasago do daago don bo wada kabbirdum go to wadi bana jowi ko ko buri bodo bo boddum kadi nden baawo don to wadi banni timmini en bi hidde ko hasna modo se yake yiwoto modo wadan do suuri al awra mako nden hidde ko hasna modo se wada leppol fere wara habbinamo herde de jodorde mako do wada bande de wadinamo don man do bana bentere ni amma hidde ko wada haddare on artata wada do man be wi wada de jodorde mako do wada hunde tekkunde seeda ni leppol man sowani ko nayi go jowi wada don go habba don ngam wal mo andete e go wodi ko yidi wurtugo her mako to wadi bana bentere go habbani mo nden baawo don wadana mo haddare kadi haddare man don de nanga mabba jaburu mako ha sala hofuru mako ha sala koppi mako daga baawo don wadana mo toggore man do bo wala haaje nyotugo sumpita tan wada dande to wadi dande go bornamo don go kayum bo sala koppi mako ko bo ko sala koppi bo sala jodorde mako kam lata suuri do haddare go to wadi bana ni timmini nden baawo don wadana mo metalawol do wada to meti modo lorna wiccho man do wadi ra wakere sudda do yeso mako sudda do gite mako to wadi banni do haddare do liman go to gore go liman didi metalawol liman tati
nden to dum wadana mo jotta ka gude didi potore mawde ha gude didi potore go kanje go don no wallina ma jonta kam ha do daagogo se wadda mo wallina ha do gude go chaka chak wadi bo gude go do buri her wakere hore be kosde fu to wallini mo nden wada jonta kam tagga kadi sawa sawol borgol wada moddina to moddini don go habba dede don go ha gada kosde be gada hore do don go nden wada ha dede ko dillanta koppi mako do habba don bo wada kaborgol gotol don ha dede keesi mako do bo wada habba kaborgol gotol don nden dede ha bibbere mako do bo habba kaborgol gotol don ha chaka do wadi tati nden nden ha gada hore go gotel gada kosde go gotel banani kam surugal wodi wala ko wangata her mako nden lutta wadugo dago go habba kadi dago go bo to habbiri to boggi tati malla ko buri fu gacce wala to boggi tati ma habba do ha gada hore do ha gada hore do bo ha chaka non may do burna fu to hakkila to boggol may dawi to tai do nafistan wada ko ko buri non to amma to wadi go to yiwi mo timmini hidde ko tagga mo do noy wadata ha do non wadata kadi jotta ka ko urata na en bi o wifanga salnahu min giwi mo wa hadnanahu min urimo to urdindi go do wadanta mo jonta do wadan ha no kuje cujideje mako hidde ko wada kasago wadan ha tiinde mako ha newe juude mako didi ha koppi mako didi ha hore ko likosde mako didi to wadi don go jotta ka timmina a timmai be bi ha no kuje delemde delemde ha mako fu wada fahin no kuje delemde ha mako do toy bana les hakkunde wakkude mako be dande do wada non non ha nafde mako wada ha wato jokke so undu mako hal logde tagorde mu hender do wada non non koppi mako wakere baawo mudum do wada ha shaka jodorde mako do wada don fu wada urdi kadi to wadi bana ni go den luttata wato hasnu gomo kadi to hasni mo timmini be bi wada urdi ha kasama mallama hadiseji goddi fere gaddi kasaman wade irin hunde ko wiyete bukhur wato ko urnete be shurde do urna kasaman den lutta wato wallingo kasaman sawa moton o wiyata wa hadnanahu min urimo wa kaffannahu min kasnimo summa ataina bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hoti min gaddi monula min gaddani monula min gardi be mako anula do Allah faqulna min bi'ata tusalli alai nulado Allah julo to mona faqata khutan sai annabi jo fali paladde o yahi sedani summa sai o dari summa gala hoti o wi alaihi dain annabi jo jami wi nyamande do mako na taskita bodum derdirawo juldo min be ma fu en taskite te matalaka jo ma nyamande on burata famdugo jam en jawle do na kambe nyamale burata dudugo taskiten ma en nana denulado Allah jami be wi a julan monanulado Allah jula monulado Allah denulado Allah yahi pala de sedani se dari gala alaihi dain yelika nyamande do do mako gulna min bi dinarani nyamande don amma dinaru je didi tan fa sarafa senulado Allah firlitita nulado Allah lodi dilli wolwana be sam wato nulado Allah julata mo de nyamande do do mako useni numu derdirawo juldo nyamale noy goni doma awodi ko ayobi rabo a fesorado konto ayobi nyamande man asiwti to ayobay bo windu andunu yimbe kam nyamale do do doma ngam be joba hunde on ko wadi hanu lado Allah firliti acci goddo julata mo do na dum hunde hulninde masin denini sahabojo sahabo en gibanni nu lado Allah firliti dilli ngam nyamade do doma ko dinaru je didi fatahammalahuma Abu Qatada sewi etedo Abu Qatada wi eftide yonta kana en wi no hala eftugogo Abu Qatada wi ata eftide yerdake jotta kam nyamande man do muudum kam yobanno yoban nyamande man jotta ka daman go Abu Hurayra na en wi no hala samgaaki fatahammalahuma Abu Qatada eftide eftitide wi kam nyamande way do mu yobande fa atainahu se min garan nulado Allah fagala Abu Qatada sai Abu Qatada go kayin wolwi kadi o wiyata dinarani alai o wi dinaru je didi man do am de goni fagala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam denu laado Allah wiyata mu hakkal ngarimu nyama nyamalo henake na to ko nyamande henake de o bari amin humal mayitu maydo bo barake hermaje fagala wiyata naam Abu Qatada wi oho fa salla alaihi denu laado Allah lutti julago mo to derdirabe julbe en kakkilane be nyamale gonde do meden en jaawe en joba Allah ren en talata ni
nyamande don do meden en ma inden wala mo yobana en kam hadithu rawahu ahmad wa abu daud wa an-nasa'i wa sahahu ibn al hakim to allah jeni do muyi en tokkitinan ha luttudum hadisa wal insha allah ha jangde meden tammiinde wargo wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين درابة إنني نكون مؤلف رحمه الله وودي حديثة والحالة تكتير ونمان دمائنا بنجيبي دم بكسني دم بأوري دم بكسني دم بقدن الله الله يهي سيداني sedari biata nyamade do ma kona be bi e dinaru je ditan senulado Allah firliti julatano mo dillino sey abu gatada biata efti nyamala dinaru je didi man do mudum dennulado Allah lori kadi julimo kadi do en taskite en kakkile kadi be hala nyamale Allah seni do rene nasallallahu salamatu ala afia wa nabi hurayra radhiyallahu ta'ala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kana yuta bir rajul al mutawaffa alayhi ad-dain فيسأل هل ترك لدينه من قضاء فإن حدث أنه ترك وفاء صلى عليه وإلا قال صلوا على صاحبكم فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن توفي وعليه دين فعلي قضاؤه متفق عليه وفي رواية للبخاري فمن مات ولم يترك وفاء حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ويأند نولاد الله صلى الله عليه وسلم laata ke do waddane be goddo maynaado nyamande do mudum den o jama kadi on man accani nyamande mum ko yobata dum na tonulaado Allah yewtaama o accani nyamande man ko hebbintale nulaado Allah juula on man wa illa to nanon gala wi sallu ala sahibikum juule do sobaajo modon nulaado Allah firlita kayim ko juulata goddo man dum moy kanko on mo mayi nyamande do tokka dum accay bo de ko yobata nyamande mudum senu laado Allah juulata goddo man wi'a juule sobaajo modon firlita falamma fata Allahu alayhi alfutuha nde Allah omtani nulaado Allah omtukiiji gure omtaama haadon be hebi ndalaagu be hebi jawle nden jawle go bodo ha baytul mal kayum bo hutiniranno haade de maslaha kuji julbe ya keman kadi gala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nden nulaado Allah wi ana awla bil mu'minina min anfusihim min buri handugo be muminijo dinin ta nafsuji mabbe to famantu fiya ko moy mayna wa alayhi daynun yamade don do mudum fa alayya qada'uhu yobki de woni do'a muttafaqun alayhi wa fi riwayatin lil bukhari faman mata mumay wa lam yatrugu wa fa acay ko hebbinta nyamade to fa alayya qada'uhu yobki de woni do'a nulado Allah yobana goddo man tawon lutta julgo mo to dum do der dawe banno en bino hadar sere men salide seen kakkilana dum boddum kadi don man do ta latani en maaya nyamaale do meden den ma yimbe anda dum samma waddana en fitina den jadaale inder genaale meden jaren bone nasallallahu salamatu wal afiya wa an amr ibn shuaib bin nabihi an jaddihi qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la kafalata fi haddi rawahu al bayhaqi bi isnadin da'ifin hadith al amr ibn shuaib radiyallahu anhu alla yardo muhaba ma ko ba ma ma ko o wi nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi la kafalata samgudi wala fi haddin hedi haddi hadithu le non no hala hawala be hala wato daman be samguki wato samgudi wala hedi haddi samgudi wala hedi haddi do bananoy goddo latata deede kiita islam ko on do mako be kiito to mo nden goddo wi ami jabani ma kiita man be hiita min on dum wadata la kafalata samgudi wala fi haddin hedi haddi ba goddo wadi ayi be dina islam boccan mo goddo wiata jabani mo bocci man malla bana be o tayetedo goddo wiata jabani mo sey acca mo kanko ni kudo geddal kallugal manni o yara bone majum bo hadithu rawahu al-bayhaqi bi isnadin da'if ni woni derdirabe julbe babu ragarewol on golen jangido ha kitabul bay ha deftere sogguji deftere sogguji babuji lesmudum wadi babuji jowetati ngol woni ragarewol nden do tokki kadi bi'anmi
babol ngol en jangido babol jeetata bol ha wato les kitabul bay'i en do tokkitini ni mi wi'a hadisa on ngol woni ragarewol ha les babol ngol en jangi chaali no ngol nden tokkiti dumejum fahinta babol jeetata bol on en jangino babol jeena bol jeena ya bol woni ngole babu sharikati wal wakala jeena ya bol woni babu sharika wato sharika woni kautal wal wakala e wakilaki kautal do dume bana en wi'ata association yimbe ngadan association mudum kauta kuda ha dina islama to nini tokkake basardiji man dum latake dum gerdi gerda dum kadi don bo sey yimbe lismo de sardiji man di torrata dum to nini ho isardiji goddi fere di islama yerdai kam don kay yimbe maran torra do maju sey yimbe tokko bande de sardiji islama ko woni ha de kautal man ha de sharikaji mudum association ji mudum di wadete wal wakala non wakala wakilago warugo goddo wakilana goddo ha kugal sharika kam en gadan kautal men to yidi boutique men to yidi gaynaaka to yidi demri to yidi hunde ndeyere en kauta en do kuda be mudum bayi be gadata kauta cede mudum mabbita bankeji do dum laato en tokkira do lawol sharia islama wakala bo ado mari hunde ma wakalna goddo bawi go ado mari boutique rumani sai a wada goddo wara ka man wakili joma do sorrata ma kuje de goni don sona be dunga era ma na yi daga ino sorra kuje man ko nandi be majum kadi an abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala allah ta'ala alla bangi do wi ana salisu sharikain ma lam yakun ahaduhuma sahiba fa idha khana kharastu min bainihima rawahu abu dawud wa sahahu al-hakim hadithu abu hurairah radiyallahu anhu wi tulado anna sallallahu alayhi wa sallam bi qala allah ta'ala alla bangi do wi nulado allawi allabi den bo na dum aya qur'an dum hadithul modi be biata hadithul qudsi wato hadithul cheni gol dum bolle allah qala allah ta'ala alla bangi do wi ana salisu sharikain min woni tatabo kauti dirabe dido ma lam yakun ahaduhuma sahiba fannu goto mabbe jambaaki sobaajo mudum allah cheni do wi min woni tatabo kauti dirabe dido fannu goto mabbe jambaaki sobaajo mudum do en paame ka boddum derdirabe julbe enen kudanbe marbe association ji wadanbe yimbe do ballita dum huugo se laato den en laabbe enen kuwanobe yimbe man en laata en laabbe en jambataabe en gujjataabe kuwonteedo kuugal kayum jaagordo kayum bo laata kayum bo laabdo jambata nyamtata goddo huwanowomo ngam se en laaba en fufu ngam nula Allah cheni annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko wiyen Allah cheni do wi ana salisu sharikaini min woni tatabo kauti dirabe dido ma lam yakun ahaduhuma sahiba fannu goto mabbe jambaaki sobaajo mudum fa iza khana toni o jambi kharastu min bainihima mi wurtake hakkunde mabbe to Allah seni do wurtake hakkunde mabbe do na masibo wadan herdon jambaago do bo hertoraaka be jawmu jawdi hertoraaka be kuwowo jawmu jawdi ta jamba mo huwanta dum non bo kuwowo kay mo ta jamba jawmu jawdi be wadi association be kauti be do kuda ta wi anka buri mo sembe warta jotaka o fotaye wala kongol ha jawdi sedede ko ayidi don man don de on wadi kauta don on kauti kam ko mo fu be kongol mudum ta on jambotira to don man do sey himbe taskita kadi jonta kam ko mo fu anda dede no wadata ha hebano baraka jippira hedi jawdi mudum to don man do Allah seni do wi to nini goto mabbe jambay sobaajo mudum to jambini Allah seni do wi ata wurti accibe to wurtugo man do na wodi habaru don to wurti do yaake den kam konnaago ukkan hakkunde mabbe jokkirgol ukkan hakkunde mabbe jonta be gullotira ha dum wartana be masibo mawdo goddo fere nasallallahu salamata wal afiya kadi do se en den otira boddum denini en kauti en do kuda kam ko moy futa jambata namudu wa do non man do lata ke hadisa lawahu abu daud wa sahahu al hakim wa anisa ibn makhzumi radiyallahu ta'ala anhu annahu kana sharikan nabiy sallallahu alayhi wa sallam qabla al-bisa faja'a yawm al-fath fa qala marhaban bi akhi wa shariki rawahu ahmad wa abu daud wa ibn majah hadith ul man tokoto ngol hadith sa'ib al-makhzumi radiyallahu anhu sa'ib al-makhzumi do dum moyjo ibn al-jawji wi ata deftere wi ata talqih
o wi inde maako Sayfi ibnu Aiz al-Makhzumi ni banni on inde maako Mandira wa kana say ni o wi'ata inde maako Mandira kanko man say moyen jangata hadisol mo eden jonta wi'ate do Sa'ib ibn al-Makhzumi kanko man do wi ni inde maako Mandira kam kanko man do dum Sayfi ibnu Aiz on inde maako Mandira to kanko man do be wi sawabu abidun wadda kanko woni mu annabijo sallallahu alayhi wa sallam huudi be maako daga jahiliya o laati be kawtidiraawo annabijo her jahiliya kanko man do laatake o don der mu Allah fati gulubuhim der be berde mudum wawnate nden der be islama mudum wodi bo o laatake kanko do o don der yimbe gobbe ngurdam mudum juuti o wuri ha yotti jamanu Muawiya ibnu Abi Sufyan daga jahiliya on o laatino o kawtidiraawo nulaado Allah kana sharika annabijo sallallahu alayhi wa sallam o laati o kawto annabijo gabla al-bi'sha daga yeso neleki be don no kuda be annabijo sallallahu alayhi wa sallam daga annabijo nelaka to don man do en andi bibbe adama dum be laati ha be gondi fu be kudobe be laata ke don man do haato on o do huuda be kawti be annabijo do be laata ke be don gondi bil hifji war riayati wa inzal be laata ke ni kana sharika annabi sallallahu alayhi wa sallam Sa'ib al-Makhzumi walata ke dum kawto annabi jo sallallahu alayhi wa sallam qabla al-bisa daga yeso neleki faja'a yawm al-fath den o wari ande umtuki makka de wari de annabi jo yi moni fagala wi ata marhaban bi akhi wa shariki ajipa ke harfe sare an derdam kawti dirawa rawahu ahmad wa abu daud wa ibn majah wa an abdullah ibn mas'ud رضي الله تعالى عنه قال اشتركت انا وعمار وسعد فيما نصيب يوم بدر الحديث وتمامه فجاء سعد باسرين ولم اجي انا وعمار بشيء رواه النسائي وغيره حديث التكوتون ولا حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه الله يردوما او اشتركت مهوتي نو انا من وعمار بعمار وسعد بسعد fi ma nusibu her komin gafata yawma badri yande konu badar ala hadisa ha jarara gare hadisawol yande konu badar wadi en andi der konuji konu arande won wadi ha islama konu badar ta yimbe tamma boyo yimbe islama tonyotobe yimbe islama kana tonyotobe to ay goddo islama do tonyo fu anda wurtila wal islama kadi andi islama inde mu al islam wato jam'un inde mudum de goddo latata tonyowo yimbe be Allah seni do wi uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu dungana ma ben toñetebe dobe to do ben kabetebe dobe toñama Allah on dungani be jotta kam ngam dalila be do jafti be jawle mabbe jafti be ciema be jafti be kuje mabbe fu be kaba wa inna Allaha la nasrihim la gadir Allah bawdo bo do walluki be to don man do konu badar de wadi dum konu arande wo ha konuji islama nden yaake nden sar'aka no hala sendugo ndalagu don kadi be dawridi dum be en kanko Abdullah ibn Mas'ud be Ammar be Sa'dun be dawridi heedi be do kauti be bi kala ko be kebi yande ko nu badar do fu be kautan dum be senda o wi al hadis ha jara daga re hadisawol o nen o wi wa tamamu timmudum magol faja'a Sa'dun bi asiraini Sa'du kayum kam yahi hebi dahabe dido o nangi himbe dido o wardi wala aji ana wa Ammarum bi shay'in njan Abdullah ibn Mas'ud wi ata min be Ammar kam ko ko min kebi ko dume nden noy annabi jo hawri be ha on man be sorri mo be cendi to don man do do kawtal ko be dawri do banni dum badetedum rawahu nasa'i wa ghayru nasa'i be tana mo dum fillidum bawi go jonta himbe jumman fajirini be dawrida bana be fu mabbe be sembit be yambe be kuwobe be dillan gardo be dawrida be biya be jaha be ngada bambe don be dondana himbe dongle mudum to nyalli hiri ko be kebi fu be kawra dum be cenda don man do dagi dum ha dina islama goddo fere ko hebaay kay dum ko dum e jumni kambe kebbe do be kawra be ma ko be cenda dede ko be kebi man to do dum sharika dum kawtal on be wadi kawtal be balli mabbe be hutindan be majum وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال أردت الخروج إلى خيبر فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال إذا أتيت وكيلي بخيبر فخذ منه 15 وسقا رواه أبو داود وصححه حديث الجابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما جابر ويت ميموي ورتا غمي دلها نكور ويتين خيبر كاد دون من رسيم يهن نولاد الله صلى الله عليه وسلم
en andi sahabo en be kuwata kuude nonnon to nato be dungtini nulaado Allah. O do wondi be nulaado Allah o yahan ha Khaybar do o wurtata nonnon seeto o dungtini nulaado Allah seeto o yecci dum. Nden o wiyata gadi mi yahi fataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam waran annabijo fagala wiyata ijata ta wakili bi Khaybar to awarani wakili jo am ha Khaybar nde Khaybar mabbitama na wodi gese goni don nulaado Allah wakalni goddo fere o wiyata to awarani wakili jo am hedi Khaybar fa khusminu 15 waskan a hosa usgu sapo e joyi hermako hadisa rawahu Abu Dawud wa sahaha Abu Dawud fillingol sahihingol wato don man do holli en goddo wadan wakili jo mudum kadi ko ha ngesama ko ha dabbaji ma ko ha boutique ma hunde nde amari fu dagi dum a wada wakili jo ma ha hunde man do o do aynani ma hunde man gacce wala her majum dina islam do yerdi non man amma sardi ni tata o jambe kadi an bo tata jambamo wa an urwatal bariqi radiyallahu ta'ala anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba'asahu bi dinarin liyastari lahu urhiya al hadith rawahu al bukhari fi asna'i hadithin wa qattaqaddam hadithol man tokkotongol jonta dum hadithol urwatal bariqi Allah seni do yerdomo dum sahabo jonulado Allah o wi andunu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam lendimo bi dinarin be dinaru rewore liyastari lahu uthiya ngam o sodana dum lay hari o wi al hadith ha jara daga re hadithol bukhari fillingol hacaka hadithol hadithol mangol artino en jangiinongol hadithol mangol wayino ton denu laado Allah lendimo be dinaru rewa o sodana dum lay hari way o sodi bali didi se be dinaru rewore go o lori o sorriti mbala ngota be dinaru o waddani nulaado Allah dinaru remudum be mbala se nulaado Allah do'ani mo baraka latake kombul wuldi o sor o nokki o sorri fu kanko o riboto hermari kanjum ni on hadisol man lafa jumagol woni no en jangino en sali kaddirirawo juldo se alata min be mafu se en lata en kolaabe to goddo itti cede mudum hokki ma ndaya soda nam hunde kajare hunde man bo andino de sodata nden ayahi be ustani ma do cede man de be usti do na an jeyi jamu cede on jeyi bawi goyo hunde do sorre boro sappo imbe pad andi non soggu hunde man goddo hokki ma boro sappo man ya so nam hunde kajare nde ayahi ko ha so baajo ma ko malla on man dum kiliyanjo ma tum a sodan ha ma ko yahi o ustini ma o wi mi sorrani ma hunde man boro jetati kato a hoti se a yarana o do cede mudum boro didi luttude a wiya hunde go boro sappo nde sodata do min mi yehi ha wayne sobajo am o sorrani am boro jetati kadi cede luttude den to nini o yidi o jaba cede mako malla bo to o yidi o sahede amma a fotayi an ka jotta a wallina de hajiba ma siru a acca to a wadi non kana a jambake mo laaru o do useni sahabojo de annabijo leni mo ya sodana dum lay hari be dinaru rewore way o sodi bali didi nden o sorreti mbala ngota be dinaru o wartiniri annabijo sallallahu alayhi wa sallam mbala be dinaru remudum sai annabijo do'ani mo baraka o latake ko leddi on o nokki o sorri o heban baraka kaddirawo juldo ko dabbititte ha kuje fu baraka dai baraka do bo dudugo khairu on ngam kuje no dudiri fu to baraka wala hermaje yake nden de nafata warti dum torra on ha bi adamajo kadi taskito den en mara amana bayimbe gerdiri en enen bo en gerdu ko e meden yerdare wande tabita her meden be yimbe be Allah cenido fu wa anabi urayra radhiyallahu ta'ala anhu qala ba'sa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam umara ala sadaqa al hadith muttafaqun alayh to don man do hadith on men chali ngol urwatal bariqi do annabi jo wadi mo wakili jo mudum on haya go soda non hadith on abu hurayra radhiyallahu ta'ala anhu o winu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam leni Umar ala sadaqati do sadaqa do yaago mofto e jakka wadda to don bo holli en o wadi mo wakili jo mako on fayinta al hadith ha jara daga hadith al muttafaqun alayh wa an jabir radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam nahara 63 wa amara ali radiyallahu ta'ala anhu an yasbaha al-baqi al hadith rawahu muslim hadith al jabir radiyallahu ta'ala anhu o wi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam loji 63 gelo di chapande jowego e tati de o yano ha hijju o loji gelo di chapande jowego e tati nden o umri ali radiyallahu anhu
kayum bo hirsa luttudi wato lojo luttudi kadi al hadis ha jara ragare hadis hol ko haje men ha hadis hol hala wargo goddo wakili jo mudum wato nulado Allah wadi wa Ali wakili jo mako ha lojango mo gelodi luttudi hadis hol man do wi gol jun gol ho ya haje mako no wi al hadis ha jara ragare hadis hol rawahu muslim muslim fil lingol wa nabi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala في قصة العصيف قال النبي صلى الله عليه وسلم وقد يا أنيس على امرأة هذا فإن اعترف فارجمهما الحديث متفق عليه حديث أبو هريرة رضي الله عنه في قصة العصيف هذه قصة جنادو كوانا نورو قطوة وينمو قندن وادي بوندكدي وهو الأجير واتو العصيف الأجير قطو جنادو moyena ma odo huwana goddo kanjo wi fi qissatil asifi hedi qissa goddo genado do huwana goddo dalan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam den annabi jo wi atawaqtu ya unais an unaisu daw alamraati hadha do debbo o fa ini tarafato girrake farjum huma rajmube pidabe be ka e debbo be gorko fu habe maya dum kita ka e kita jenobe woni do derdirabe julbe kulen ma alla da eten jenu to en gala bawde te ugo en habdu en kuwe en tore Allah senido hoynana en kebano en teira robe tore Allah senido hoynana on keba tegal non bo to te ibo fayinta lismito sardiji tegal kadi debbo be gorko fu ta wadda fitina gorka fere anda dum hunde maunde Allah senido hokki dum to don man don den o wiata al hadith ha jara ragare hadise on to qissa man don noy woni de annabi jo sallallahu alaihi wasallam wiata an unaisu dawdo debbo odo to girrita ke rajma mu afida be be ka e habe maya dum kita dina islam kasan jaki sam daga ko sali asari aji chalu no difu kita man banani ka woni kadi bi adama jo se hula Allah lismo dede ko woni ha dina islam tokko kita man ngam kisnda mudum hebe hande be jango fu sona non bi adama torra woni do mudum de dum hadiseji kongudi annabi jo sallallahu alaihi wasallam kitaji mako kanji din jangeten den kase en taskita boddum hadisi ul abu hurayra radiyallahu anhu wi fi qissati al asifi hedi qissa genado man don nen o wi galan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam waqdu ya unais alam raati hadha fa inni tarafar farjumhuma daw do debbo o do to nini debbo man qirrake o tabitini fakad o wi on jeni di be o do rajmube be dido fu rajmu go man woni dume afida be beka e be dido fu habe maya derdirabe julbe dum hunde hulni de dey dina islam be endam mudum wadu go de dey ne daku goddo ma tata nyame den kita go dabbiti goddo fidire be ka e ni ha o maya na dum hunde hulni de masin to hadise ol mando waddi de dey haje mako ko ni haje hado wagdu ya unais alamrati haza do annabi jo wadi unais do dum wakili jo mudum haya go timmina kita maljum huwa kita man to noy hadisi ol man woni wato qissa man tammi warugo wasatati qissatuhu mufassalan fi kitabil hududi qissa man tammi warugo timmuka ha wato deftere haddiji nden amma dammudum man kam anna rajulan kana ajiran ala rajulin goddo on lati genado ha goddo odo huwana goddo do genari nden kanko kuwowo go fazana bimraati se on jeni dibe debbo jagordo mako go habaru go wangi fatasalaha abul ajiri wa zawjat mar'ati ala mi'ati shatin wa walida nden yimbeji pewi be andaki tasam be mbiata yo baba goddo yo mo huwanan no goddo nden jeni di be debbo goddo go a hokka gorko debbo mo biya jeni di be mudum do bali temerre be kordo to a hokki mo bannini to kita man timmi wala ko wadata biya summa uhbira bi hududi shar'i nden bawo don de be gewta ma banni go baba kado taski hokkanan biyum bali temerre be kordo ha dede mo goddo mo bi ko jeni di be debbo nden be gecca ma kita shari'a kam nanon de be gecca kita shari'a go fa ata ya nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa akhbarahu bil qissa se be jahani annabi jo be gecci mo qissa noni fa amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi darbi az-zani 100 jalda wa bi takribihi aman
nden annabijo umri jotta ka suka jo mo jeni dibe debbo jagordo mum go kitama ko kanko de o meedai teego o bocce bocci temerre o habbe pursina bo hitande nanen ma derdaabe julbe ha hande fu kita islama ka sanjay seni yimbe on kutinirta kadi bi adamajo huwa geddal gal lora fuddita huwa nden o hitaka do do na dum masibo masin sebe derdaabe julbe en kula en denta dum nden o umri kadi wa amara bi rajmil mar'ati ini tarafat o wi kadi unaisu dawa ya ha debbo o do to debbo man wi fakan jeni di be suka do be pida dum be ka e ha maya do on dede khulasa ko ni hadisul man amma gol tammi warugo insha Allah to Allah seni do fodi di balde meden ha kitabul hududi al hadis muttafaqun alai hadisul gol en jangi seeda der murum do dum hadisul gol bukhari be muslim fillidum nasallallahu salamata wal afiya wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين در دابة جولبة ها جون تنين دونغون دي بي كتاب البيع ها دفتر سوگوجي دندن ها لس دفتر سوگوجي من ودي بابو جدود دي تو جون تبابو السابولا دينغون دي بابو الإقراري بابو الإروكي تابتين كيفونة wato babu wal ikrari woni irruki tabitin ki hunde bi adamajo taska o anda ko hudata be derdiraabe mako fu selata to kala ko moy fu do tabiti be dede hakke oya do tabitini bo be dede kugal ko be kudata an abi zarr radiyallahu ta'ala anhu qala qala li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qul lil haqq wa law kana murra sahahu ibn hibban fi hadithin tawilin hadis ol Abu Zarrin al-Ghifari Allah seni do yerdo mo o winu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'ata qul lil haqq wa law kana murra wi gonga ko kalaati ka katka qul lil haqq wa law kana murra wi gonga ko kalaati ka katka sawa'un kana alayka wa ala ghayrika to yidi gonga man do goni do ma ka torrete ko ka torrantana ma fu wi u gonga وبإعتبار الأول ذكره المصلف في باب الإكرار كنجوم كدينغام تاسكي تاغو غونغا مانتونيني كادون دوما كاتوريتي كنجو وادي كدي غالي في دو دفتره وادي دوما باب الإكرار النبي صلى الله عليه وسلم كايم بيتا أبو جرر قل للحق ولو كان مر وي غونغا كوكالاتيكا كاتكا الله سيني دو ويها قران وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربا تون بيان waato mare adila kuto on bolwi ko laatake do jambandiragu to bi adama se taskita boddum derdiraabe julbe se taskitoden en anda bolle men ko en bolwata se laata gonga kuude men de kuweten se laata gonga to en gongdai en don bolwa fewre en kuutinira fewre en jaran bone yande jango kanjo woni kulnidum dum do se taskitoden bi adama jo to wodi ko wadi seeda nini kanko se o tokkitina nafsu mako no o yidi do on se wada non o tammoyo to hala man kasali jonta do kasali ha foroy on tema kasalata derdiraabe julbe malaika en bindan hala man do renira en be majum kita wadan bo fakat sakko ma hande kujeji kulnidi di Allah seni do holla en alamaaji goddi fere kulnidi do banga jotta ko wangaino ko sali bi adamajo se taskito bo dum annabi jo sallallahu alaihi wa sallam asadiqul masduq kan kon wi gullil haqqa walau kana murra wi gonga ko kalaati ka kabo sakko ko to kalaata ke kambel ka ko hatte wi go ka kadi hadisul sahah ibn hibban fi hadisin tawilin ha der hadisul jungol de denu kure haje ma ko tan o waddi o haddini don babul sapo e go abol babul aariya babul jinginki al aariya wato wujari bi'anmi babul aariyati babul gujari hunde amari haje hunde ha hutinira nden goddo fere wodi awala aya ha toramo o hokke hunde man a hutinira a lornana mo hunde mako to yidi hunde man a wajjan malla hutiniran kugal gongal fere dum wiete aariya to kanyum do dum latake kugal hurete ngal daga ke ha wargo hande fu
kanjum a hokkata nama hunde ma o hutinira o lorna dum herma malla an bo ya ha yama hunde ha goddo fere a hutinira a lorna namu hunde mako kadi derdiraabe julbe kakkilen herdo boddum wobbe fere to jabi ku jaman do korata dilla ya ha daggida be man wonnani goddo fere jango malla bo to jabi dum ya dum wonna mo inta wonnani yimbe fere jango to en jabi do en kuwi en timminini enen ka en dokkite jawmijum kadi burdum wodugo kamma ko goddo wari wi wayne hokkam hunde do ami hutinira sey bi'a mo hunde do je wayne min kam mi huwi mi timmini haaje am mi do horana mo ya jammo nani do kana ayi holare tabiti kadi en tabitine ha de wujaago kuje hutinira do sey en kutinira be boddum tata goddo jame kanko bo sala hutinirgo fahinta ngam Allah ceni do wolwino wayamnaunal ma'un ha yimbe kadan be kutinirte dum ene bota en gona der mabbe jotta kam bana buruwel na ko dum puspus na ko dum pel na ko dum digana goddo jami ma ngu yaari do a hokkan mo o yaa hutinira o lora wartinire bana no en bi ko sali dey duube masin to a hokki be do ni be ngartirta yimbe fere ngeba dum dum majja yimbe fere bo hosan mara dum be anniyana nasallallahu salamata wal afiya kadi en dene bi adama jo der renu go dina mako renu go to o wu'i hunde ha goddo se o horana mo ba o hosi en do janga diseji en giyan ko tammi wargo عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على اليد ما أخجر حتى تؤديه رواه أحمد والأربعة وصححه الحاكم حديثه سمرة بن جندب سمرة بن جندب مسلم أقول له ما سير ديفو رضي الله تعالى عنه ونولاد الله صلى الله عليه وسلم على اليد لسمك دو جنغ ما أخجر كونغ هوئي hatta tu addiya hu ha go hokkita dum ayay a hoyi hunde ha goddo ngu yaari do do tabiti do ma wajibi do ma se dokkita goddo man hadisa rawahu ahmad wal arba wa sahahu al hakim wa anabi hurayra radhiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam addi al amanata ila man itamanak wa la takhun man khanak nuladu allah sallallahu alayhi wa sallam الرؤوف الرحيم وفي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وفي نولاد الله صلى الله عليه وسلم وفي أدي الأمانة حكت أمانة إلى من تمنك هيدون كل ديني لما قد هول ما ودي ما أكولا دون جنبا مو كي تاتا جنبو مو أتشوك نون ما نولاد الله ولا تخن من خانك تاتا جنبو مو جنبي ما بو مو هول ما دو تبتن هولا رنده حكونا مودون hokkitin mo holare mako mo jambi ma bo tata jamba dum to goddo jambi ma jambi mo kana warti an fu a jambo ona ase dum do dum wodaay jamba do don ha kuje duude de derdiraabe julbe goddo holake ma wadi ma ayno jawdi mako a wujja goddum fere a majjina wada ko amardi haaje den yimbe wala habar dum wodaay irin yimbe kalfan be kuje a sipo do taka a sorranan mo butik mako na a sorran kuje goddo fere na den a losa cede goddo fere a se haseda nyukina wadira haje ma a jambake mo kanko kana o holi no ma o holi ma donge samako buhuje goddo fere a hosi a yari no kure fere o anda a jambake mo o holi no ma o hola ke ma do na imako a gainako jonta malla bo a kalifa jo do chefe dudde goddo fere a majjina hosa sorra wada haje ma a jambake mo kanko kana o holi no ma nden ba inta nulado Allah hadi dai amnulado Allah wi addil amanata hokkutu amana ila mani tamanaka hedi on koli do ma mo holdini ma wadi ma kolaado kam to an bo tata jamba dum accu kanon o wi wala takhun man khanaka tata jambu mo jambi ma bo ta wi ande goddo jambi ma kam an bo to a hebi jonta ka occasion a jamboto dum a ta wadu non to don man do bi adamajo taskita bo dum anda kugal mudum ko huwata fu se laaba hakkunde mudum be bibbe adama mo wadi ma akolaado kam noy wartirta a jamba mo fahin mo jambi ma bo laati o jambowo noy ambo a jambirta laata a jambowo a wiande a hebi jawdi mako ka anbo a jamboto mota wadu non ngam Allah se rido wi wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi taskita kadi jonta kam to nini goddo wadi ma kalludum do to a tawi a wawata muyugo a wada bandede ko wadi ma man kap kap ta a burna dum amma yo tata jambu goddo mo jambi ma hadisa rawahu abu daud wa tirmizi wa hasana wa sahahu lakin wastankarahu abu hatim arrazi abu hatim arrazi yankiri hadisa ulman
وعن يعلمني أمية رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أوين لاد اللويم إذا أترك رسلي فأعطيهم 30 درهما. قلت يا رسول الله أعارية مضمونة أم أعارية مؤدة؟ قال بل أعارية مؤدة. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. حديث ولي ألم أمية رضي الله تعالى عنه الله مجيد ويردومه أوين لاد الله صلى الله عليه وسلم ويم إذا أترك رسلي تنلاب أم غرانيما فأعطيهم حكم 30 درهما سلكي جي 56 sulke boy en andi dum limse on ko bornete ha heba faddore balmi lata kurol to fidi yartata ka fayi to soppi tajata labbo to yuyi yartata dum lata ke bana dum wi'ete antibal kadi lata ke bande deno en wi'ata jonta jamanu den sulke do lata ke hunde andande do wona ha yimbe meden teddube teddube jonta en do giya bana ha laami do meden yande to wada mobre yimbe je fere do borna dum en do giya dum nen o wi'ata to ni ne laado am warani to iza atatka rusuli to ne laabe am garani ma fa'atihim hukube 30 dirham sulkeji 53 wultu bimi ya rasulallah a ariyatun manmuna kadi sulkeji 53 do dum gujaari sam gandina a wuji a jabi gujaari a siga ha mana aw ariyatun muaddatun ko dum gujaari hokkiti tendi galanu laado Allah bal acina ariyatun muaddatun dungu yari hokkiti tendi. Rawahu Amar wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Kadi nu laado Allah do wu'a goddo hu do jabangu yari ha goddo lora hokkita den an bo a jabangu yari a hokkitata noy ka warata kadi to a jabi se a hokkita wa an safu anamni umayyata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam astaara min huduru'an يوم هنين فقال أغصبا يا محمد صلى الله عليه وسلم قال بل آرية منمونة رواه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم وأخرج له شاهدا ضعيفا عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه. حديث صفوان بن أمية صفوان بن أمية رضي صفوان بن أمية ابن خلف ابن وهب القرشي الجمهي دون قرشي كيجو جمهي كيجو المكي صحابي makin kejo sahabo jobo kanko do don der muallafati qulubuhum muallafati qulubuhum mando yimbe be lati yande fathu makka be silmakino amanu lado Allah hokki be jawle kadi bawo man be silmi kadi kanko man don walata ke kana min ashrafi quraisin der teddube quraisin ko en to kanko man walata ke o andado araba yawmal fathi yande far omtuki makka do doggino kadi denden o nulaado Allah holdinimo wastu mina lahu faada be dabbitinimo holaare se o lori kadi baawo doggi man wa hadara ma annabi sallallahu alayhi wa sallam hunainan wa huwa kafirun o yaliri be annabi jokonu hunainu kono hunainu bonday wadi baawo fathu makka wodi biyetebe hawazin de be nani nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam jali makka makka omtama be bi o do jala ke bandiraabe mako wacata en se en jawa en tabba mo en kabo be mako nulaado Allah hebi habaru mabbe se dirtori her mabbe kadi yande man do Safwan ibn Umayya tokki nulaado Allah be jaadi ha hunainu man amma kayum kefero nulaado Allah hokki mo geloodi wadan temerre baawo man o silmi kadi summa aslama wa hasuna islamu mata ayyama gadli Usman o silmi kadi o woni diina islama mako o mayi ha nyalomaaje sayyidina Usman radiyallahu anhu mbara kanko Safwan ibn Umayya on o wiyata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam istaara minhu duru'an annabi jo jabi nguyari sulkeji herma ko yawma hunain yalomare kono hunain den nayi wa silmai o kefero yande den fagala se o wiyata kanko Safwan ibn Umayya go o wiyata annabi jo an gasbani ya Muhammad o wiyata Muhammad do ka jaftugo onna a jafti am kuje balmi amonna na en andi sulke bo dum hunde ko faddanta goddo balmi sallallahu alayhi wa sallam qala annabi jawbal acina ariyatun malmuna lungujari samgandi rawahu abu daud wa an-nasa'i wa sahahu al-hakim wa akhraja lahu shahidan urtini gol sedo gol gongol daifan tampungol animni abbas radiyallahu ta'ala anhu kadi bi adama jo andini entoni o jabi hu nengujari ha goddo o hutini re kugal mako se o hokkita on man babu wal sapo edidabol hales kitabul bai'i babul ghasbi babul jaftaki jaftaki boye nandi to goddo wi goddo jafti goddo hunde kana anda dum ho ugo hunde goddo do tonyande hollugo kanko o burimo sembe o jafta mo hunde mako
jaftugo man do ko sembe hakkunde mako be on man, malla o yahan kiita on jaftanamo, fotan dum jawdi, fotan yo dum hunde fere ko sare mako, ko dum tayre lesdi, dum gesa, dum nokkure gaynaaka mako, ko dum hunde nde yere, hunde onde bi adamajo kayum holli bawde kanko o jafti be sembe mako, ko malla o waddi yimbe marbe sembe on wadi jaftani mo nokkure mal fu dum jaftugo on. Jaftugo do bo dum wodaayi, kanjum on kiita mudum en jangata ha babol ngol. Kadi nde laatake bana ni hala jaftugo, en andi jaftugo kan wayi. Goddo fere jafta hunde man be koydum, goddo fere posla goddo be sembe jafta, goddo fere balma goddo jafta, goddo fere ha bara goddo fu. Kaddo do dum masibo dum hunde nde wodaayi. Bi adamajo daayetoto hebrugo be iri lawol waygol bangol, giddo jaftugo goddo hunde do ngam o yidi hande ha o heba o fesore billa mako itta o lata o koyraado, kanjum on haaje mako wadi o jafti goddo hunde mudum hande. E yande jangono o wadata be kiita Allah, hande kam nayi to atalakaajo a wala hunde do na goddo wallitite, sobaajo ma wallitite hokke, malla boyo jagordo ma wallitite hokke, malla jainitido malla laamido hokkete. E yande dargal moy hokkete, malla baba ma malla derda malla biya fu hokkete hande kam. Amma jango dargal bi adamajo hewata mo howata kugal mum bongal hokka goddo dey. En kule Allah derdirabe julbe, mawbe men be famarbe men fu en acce jaftugo yimbe kuje. To en jango har der babu jaftuki en gi'an hadiseji annabijo sallallahu alaihi wasallam. An Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع شبرا من الأرض ظلما طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أراضين. متفق عليه. حديث سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه وين لاد الله صلى الله عليه وسلم وي كومو تاي هاباكاند ابغو لسدي دو تونياند هاباكاند دي وتاي دي تو غدو فورتي كولي مودوم hakkunde hondu babaru ha yaago hondu chakaru chakamando burai banani won o tayi ha lesdi. To yidi sare goddo o tayi o hettiniri her mako, to yidi ngesa goddo o tayi o hettiniri her mako, to yidi dum hunde wonde fere o tayi ha lesdi manni o hettiniri her wakere mako, hunde nde o marai no o hettiniri wakere maral mako. Zulmando to nyande tawaga hullahu iyahu, Allah tarnan mo hedi daire lesdi manje o tayi o hosi o marido, Allah tarnan mo iyahu do mudum yawmal qiyamati ha lesdi man yawmal qiyamati ande dargal min sabi aradin bedi lesde joyedi di. Famen ma boddum derdirabe julbe hala tonyande, maniktata ashibran ko moy tayi hapakande min alardi go lesdi julman do tonyande, tawaga hullahu Allah tarnan mo iyahu do mari yawmal qiyamati ande dargal min sabi aradin bedi lesde joyedi di. Muttafaqun alayhi. To don do Allah jeni do tarna dum ha dande mako, wa qila al muradu bihi annahu yu'aqibuhu bil khasfi ila sab'i aradin. Kongol fere wi tarnugo mo bedi lesde jeedi di nyalomare dargal do Allah yangitan mo no mutna mo ha bedi lesde joweedi di, o do borni lesdi man banni o do dari. Wa qila yu'aqabu bi hafri tilka al ardi wa nakliha ila al mashari. Kongol fere wi o umre o wasa dede bedi lesde joweedi di, o bofta lesdi man o ronda dum o dilla ha darorde dargal o yaha o do dari rena kita. Dum do na masibo wadi derdirabe julbe, ko goddo hulanno hande wadi o jafti goddo sare mu, ko malla ha kerol o jafti goddo o taysedda o beddi her mako, malla bo o jafti goddo durdude, malla o jafti goddo ngesa, ko hulanno funa o yiba billa don her mako ha o heba fesare o fesina boddum on wadi o wadi non. To ndayande dargal o tammi jummidirgo be kan be majum o do rodi dum bedi lesde joweedi di o yaha kitorde ha nokure kita o dara jonta kam o rena ha be kita mu. Useni en pondu sedanile en bi ani jonta do goddo jafti goddo sare, nden be yahi kita, nden be yahi kita jonta kam ha nokure be yahi ha tribunal ha o daran o hita do, to ha be kita mo to ummi o daran yeso bardo be nokkana mo lesdi kilo temerre, o do rondi do hore mako dara rena hidde ko ha goddo mo o jaftino go wara wolwa halamu, nden ne president tribunal wolwa halamu ha timma kilo ujunere o do rondi no dum wayi
accuma kilo ujunera ka duudi kilo temerre ni to do rondi accu do fu duudi kilo chapande joyni o ronda o do dari hidde ko be bolwa hala go timma be kitamo do ma no o wa'i sakko nyalo mare dargal de Allah seni do wi miqdaruhu 50000 sana nde fodde mudum duubi ujune chapande joyi nden bo o jafti goddo sare o jafti goddo sare samsam o do jodi kanko kam o do weltini o wi o jafti goddo ngesa o do jodi o do weltini o jafti goddo durdude o do jodi o do weltini o yejjiti bo nyaro mare nde tammi wargo nyalo mare nde annabiju sallallahu alaihi wasallam wi manittata ashibran ko moy tai hapakande minal ardi goe lesdi julman do toñande tawaga hullahu iyahu alla tarnan modo mari yawmal qiyamati yande dargal min sab'i aradin habedi lesdi joweedidi muttafaqun alai hadith al bukhari be muslim fillingol useni min be mafu der rawo juldo to nini en numi jaftugo goddo hunde en numu hadith ol gol to en jaftino goddo hunde en numu hadith ol gol en ya wallahu law en narrita be mako en daktina dum malla en dokkitamo daga yeso en maye nyalo marande de yottai wa anas radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana inda badi nisa'i fa arsalat ida ummahatil mu'minina ma khadimin laha bi kas'atin fiha ta'am fa darabat yadaha fa kasaratil kas'a fa dammaha wa jala fiha ta'am wa qala kulu wa dafa'al kas'ata sahihata للرسول وحبس المكسوره رواه البخاري والترمذي وسمى الضاربه عائشه وزاد فقال النبي صلى الله عليه وسلم طعام بطعام واناء باناء وصححه حديث عن انس رضي الله تعالى عنهم وهو النبي صلى الله عليه وسلم كان عند بعض نسائه ولا تكودن هدي يغاروب ماكو واتو دون ها دبو ماكو غدو فيره debbo mako ban dum moy dum ummul mu'minina hafsa bintu sayidina umar radiyallahu anhuma wadon ha debbo mako hafsa tu bi umar ibn al-khattabi den fa arsalat ida ummahatil mu'minin se goto der jidiraabe mu'minen der daadiraabe mu'minen lendi ma khadimin la auta de be jaggano wadum bi qas'atin be le alfiha ta'amun yamdudon hermagal robe annabi jo fufu alla ceni don somibe Allah ceni do wi wazwajuhu ummahatul mu'minin robe mako dum daadiraabe mu'minien on man dum moy de o lendi nyamdugo ni fa darabat yadaha fa kasaratil gasa se o leni wato nyamdugo odon ha debbo mako Aisha bi anmi odon ha debbo mako ummul mu'minina Aisha den Hafsatu bintu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha kanyum on lendi nyamdu o lendi nyamdugo be jaggano mo kuwano mo boy joma ko waddi nyamdugo waddan nulaado Allah nulaado Allah don no hatoy do ha baytul baytu ummul mu'minina Aisha ha suudu dada nuddin be Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiqi nde o do go waddi nyamdugo se kajal nangi Aisha fa darabat yadaha se o tappi jungo mo waddi nyamdugo fa kasaratil gas'atu sele algo pusi fa dammaha nulaado Allah mobile algo wajala fiha ta'ama waddi nyamdu der magal wa qala nulaado Allah wi'ata kulu nyame wa dafa al-qas'ata sahiha wa ho ille al wa ato jamal wa hokki lir rasuli nelaado go horana Hafsa wa habasa al-maksura wa faddile al-pusngal go rawahu al-bukhari wa tirmidhi wa samma dariba wa inni fiido man Aisha wa zada wa basdi fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an-nabiy wi ta'amun bi ta'amin nyamdu be nyamdu wa ina'in bi ina'in kakel bo be kakel wa saha wa sakihini du ase don man do andini en nde o wadi to nyande bannido annabijo sallallahu alayhi wa sallam nulaado Allah kay woni kito wi ata jonta kam kadi nyamdu mabbe o yoba be nyamdu non kakel bo o yoba be kakel ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi kakel pusngel go kam o resani mo kadi ngel joda to do kongol fere wi mo lendi nyamdu man do dum ummul mu'minina Hafsa kongol fere bo wi dum ummul mu'minina Zainab binti Jahsin kayum on lendi nyamdu man to don man do den ummul mu'minina Aisha wari tappi jungo goddo mo waddi nyamdugo pusile algo nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam mo bi nyamdu man wiata nyame hosile al pusangal go ka resi ho ille al jamal kayum man kadi o lentiri ha ummul mu'minina wato mo lendi no nyamdugo to dum Hafsatu to latake dum Zainab bintu Jahsin ba kongudi modibe bi
to holli en do fudum toñande dum dum wodaay hadisol be sahini dum be wi hadisol chaahingol wa arrafi ibn khadija radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man zaraa fi ardi qaumin bi ghairi iznihim falaysa lahu min az-zar'i shay wa lahu nafaqatu rawahu ahmad wal arba'a illa an-nasa'i wa hasanahu tirmidhi wa yuqalu inna al-bukhari da'afa hadith ar-rafi ibn khadij radiyallahu ta'ala anhu wa yunulaadu allah sallallahu alayhi wa sallam wi ko moy aawi man zara mo aawi fi ardi qaumin herlesdi yimbe bi ghairi isnim ko luti dunga e mabbe falaysa lahu latnaakum min az-zar'i go awra shay'un hunde wala hu nafaqatu wadani mo nafakamare aya tawi ngesa goddo sa bere goddo se an ka wari a remi tan a aawi awrema to jonta ga jamu sa bere hokkama ngenaade dede ko aawi di tan adilla wala hala ko petetal haado kadi don do se yimbe ngada hakkilo ta goddo tawa ngesa goddo wi'a wayo kayum ka jafti way do ngesa mudum kayum on ni malla bora aawa awremu nange sa may do wali mere ko awataka ha ko watalo na se a jama mo on narrata on so na non kam dede sari islam ko wadi wala ko o mari ko na hokkama dede cede mako genaari mako ko aawiri tan kanju hokkititamo rawahu ahmad wal arba illa an-nasa'i al-imam ahmad ibn hanbal be arba abu daud tirmidhi nasa'i ibn majah be filli hadithawol wa hasanahu tirmidhi bi hadithawol man hasan wa yuqalu inna al-bukhari da'afa do wi'e bo bukhari kejo o tampini hadithawol man o wi hadithawol tampugol kadi derdaabe julbe ko jangeten do fu dum kugal dina meden dum do huwe bo kadi se en denta en dayto irin banani do ta en gada non a wari a tawi saabere goddo ledde don de o aawi a habda awi na wi'a maran dum tata jabu nasallallahu salamata wal afiya wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi.